أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم bandiraɓe julɓe hande kadi oɗo ñalawma alhamisa min garti kadi yewtidde moon e jewte l'islam garanɗen ɗo hande galle men ceerno men ceerno Ahmad Tidiane Alpha Mamadou Simani Ba ɗo e galle meɗen Kilinkare galle ceerno Mamadou Samata. hande noon ko ñalawma alhamisa lewru haranne yara balɗe nogas e goho eyyi min calmini jinnaɓe sereɓe foti calmine ene juure hande kadi min garti sani ɗon ceerno Issa وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. إذن بيكد الحمد لله رب العالمين. ngari jakkude jewte men jewte islam tawi waɗanden ko jinnaɗo men khalifa men ceerno men Ahmad Tidiane Alpha Mamadou Siley ɗo e legal men Kilinkare galle men ceerno Samasa. eɗen jodde noon jandiyanko men lengo Thiam Issa Yunus Ndongo e ceerno men ceerno Mahamoudou Diallo toon to Wocci ene wonde ceerno Ousmane Kane toon to Fondu galle ceerno men Ahmad Tidiane Kane en calminiɓe en juuriɓe en cuurmi dural ngal foof. eɗen gonde kadi ɓi Chérif men Chérif Abdoul Khadir Haydara ɗo e kay heyɗi kodda makko biyeteɗo Abba tawi janganten ko nokku men Sénégal nokku men Dakar o jangata ko Dakar toon to nokku men Keur Massar. ceerno Ba woni ceerno makko ɗum noon o ari jurnade khalifa men ceerno men Ahmad Tidiane Alpha Mamadou Siley Ba ɗo e ka heyɗi o tawtorama yewtere men yewtere islam inchallah namde garande en walla dendagal kadi ko ceerno heeɗi e ko fate banggue jewte men islam inchallah en calmini hettiyankoɓe men en calmini jinnaɓe sirifaɓe moƴƴuɓe dendagal almuɓe en dowaniɓe kadi dendagal sankoraɓe rewo e worgo e dendagal windere nde foof salminama juuram. eɗen ñaago Allah kadi yo Allah waɗi hen nden ka muɗum inchallah. joni dokka en ceerno men jinnaɗo men khalifa men ceerno men Ahmad Tidiane Alpha Mamadou Siley. eyyi waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. no ɓe mbini ko noon tuggi caggal yettude Allah e julde annabi sallllahu alayhi wa sallam e yettude dendagal moƴƴuɓe guila e waliyaɓe ha e seeranɓe ha e andinoɓe foof kamɓe foof enenne kadi en jettiɓe eɗen ñaago Allah tedduɗo towɗo nde Allah waɗan ten suturu nde Allah waɗan ten moƴƴere e ɓeydade yettudemo kadi e nduɗo lewru wiyetendu haran nduɗo lewru wiyetendu haran ha hande koye e haran gonɗen nogasi ɗiɗi mayru hen gonɗen nogasi ɗiɗi mayru hen gonɗen nogasi ɗiɗi ko hen gonɗen wiide noon alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin ko serano e kunuɗe meɗen ko serata e kunuɗe meɗen alhamdulillahi rabbil alamin serano e kunuɗe meɗen serata e kunuɗe meɗen kala no ardi e kala no wiira e kala no waɗira jaam e jammal mum kala no waɗira wiyete tan ko alhamdulillahi rabbil alamin jowuji ɗi alhamdulillahi rabbil alamin kudde ndi e ƴettoje ɗe ko arata e meɗen ko fof ko bonni e ko moƴƴi ko fof ko alhamdulillahi rabbil alamin yettede e yennede fof min foti amin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin jettoɗe yettoɓe alhamdulillahi rabbil alamin kadi ƴettotoɓe kadi e yennoɓe kadi alhamdulillahi rabbil alamin nde Allah hokkimi min on martaba e jeeyede e ƴetteteɓe e toñoɓe alhamdulillahi rabbil alamin nde Allah hokkimi e jeeyede e ƴetteteɓe e yenneteɓe e toñoɓe e yeddeteɓe alhamdulillahi rabbil alamin nde Allah hokkimi jeeyede e yeddeteɓe e yenneteɓe e toñeteɓe e takketeɓe alhamdulillahi rabbil alamin ɗiyete hen Allah sabu so tawi yennede e yeddede e ƴettade fuɗɗori ko jomiraɗo tedduɗo towɗo tagɗo yimɓe o ko toon fuɗɗori ala ko yahudiyankoɓe mbiyanimo ala ko hefreɓe mbiyanimo ala ko ɓe jaɓanimo mbiyanimo ko heddi goɗɗo so Allah wiyama ka ene resi walla en dañ ɓinguel kanko o wi ko wahdahu la sharika lahu o lam yalid wallam yulad walam yakul lahu kufuwan ahadun joni to jibinto ko woni ko resi ko to woni ene ɓuuri ɗon takkere ene ɓuuri ɗon bani adama ene wiya ko ɓuuri ɗon bani adama so wiyama ala bamma ko weddari walla
batta killaji nam onon seeremɓe waajotoɓe nam e onon seeremɓe waajotoɓe sibu Allah nam haalnoɓe julɓe nam yettede e yennede fof yo fate moɗon ɓaade ko sibu Allah nam so tawi ƴettore haɗima waajade nam walla yennede haɗima waajade nam walla wiyede ko boni haɗima waajade nam wona gonga e ma nam wona gonga nam sellani nam min noon mi yetti Allah nam dokkuɗomi on ɗon martaba nam dokkuɗomi ngal gueɗal nam e waddede e muɗum e waddede e nelaɓe muɗum nam min ladun annabi nuh alayhi salatu wassalam nam ha yettiɗo jettiɗen hannde ɗo nam e annabi sallallahu alih w sallam ala annabi mo yennaka nam ala mo aybinaka nam ala mo ƴettaka nam ala mo wiyaka nam ala mo yeddaka nam ƴettore hawata kam min nam yonnore hawata kam nam mi meeɗani wirtade e neɗɗo wi kam ande kaari ƴettuma manque ne winda e tindam nam ala walla jagge wuttam ande wutuma wone moddi ƴettode ala nam ƴettoɗe nam jenne nam kuɗe nam gaybine nam kala ko mbiɗonmi nam Allah wiyanoma ko ɓuri ɗum nam kala ko gaybinɗonmi Nam. ngala sa sallam aybinanoma ko ɓuri ɗum nam kala ko takkuɗonmi nam jeyaɓe Allah takkanoma ko ɓuri ɗum nam mi heeɗima tan e Yunus nam kuuɗaɗo walla anatullahi alayhi nam e kassata makko ɓooyɗo ɓennuɗo Nam. nanden mbino ɓiɓɓe makko ngari te kassaji calɗon nam omoy Cheikh Tidiane woni catholique nde Nam. wiyatno ko Michel oɗon gandi min ƴeewo kanko Yunus kuuɗaɗo walla anatullahi alayhi kanko wini o Cheikh Tidiane woni Michel nde woni catholique nde wiyatno ko Michel min heeɗi nam ɗum nde on jeddani ɗum nam beele noon so tawi ko fotino ko Yunus en wiyete ko anduɓe nam ko fewnoɓe leñol Nam. walla ko fewnoɓe diine Nam. ko ɓen goni wiyoɓe ni Nam. moƴƴinoɓe diine Nam. walla fewnoɓe diine Nam. holko heddi min mbawmi hadan koɗo kanmi ɗo nam yamiroram de haɗɗo ko ɗon tan nam alhamdulillah rabbi nelaɗo sa sallam nam so tawi on pelliti wiide nelaɗo wiyama waɗama kay nam son mbiyama on mbaɗama onon seeremɓe waajotoɓe nam on ƴettama walla on jeddama Nam. on jaɓat nam fala budde jaɓon nam fala budde jaɓon ɗum Nam. jaɓon wiyede nam jaɓon yeddede Nam. jaɓon yennede Nam. jaɓon ƴettede goni e gonga tan nam kaale tan ko Allah wi nam kaale tan ko nelaɗo sa sallam wi nam kaale ko cheikhuna ahmada tijani radiallahu taala anhu nam e hono muɗumene hono muɗumene hono muɗumen ko mbi nam e lomtiɗum mumen ko mbi Nam. taw ɗon jogani ɗum dalilu nam taw wona ɓeydude Nam. walla ustude walla faandirade Nam. walla wiyde baba mbi nam walla ceernam mbi Nam. walla mamam mbi Nam. ɗon ko camde nam seeremɓe mbi ene Nam. woodi moƴƴo mbi ene woodi nam kono baba mbi Nam. walla ceernam mbi nam fenade nam ala hen din ala e dine Nam. wona gonga nam jogorani kadi wonde e dine kaale Allah wi nam nelaɗo sallallah sallam wi nam moƴƴuɓe mbi nam gila moƴƴuɓe no gila sahabaɓe Nam. ha aduna o firto nam so yo bamma wone waten bamma nam waten kawma nam waten mamma nam wona ceerma nam faltadema noon a haala inde bamma walla inde ɗum ko maire haydara ko defata nam jaggi e lawol Cheikh Ahmad Tidiane nam jaggi e ɓuural moɗon Nam. jaggi e malal moɗon Nam. jaggi e ko ganduɗon Nam. jiɗɗo yo jaggu fof maraba no Nam. yiɗa yo woppu hatta ngol yiyade ha ɓaawa janggo nam alhamdulillah rabbil alamin kala ko mbiyaɗon nam muñe kala ko mbaɗɗon Nam. wono wajiroɓe muñe nam eɗen jokkano jewte meɗen nam ko amuno ɗon yewtude e ko jewtan ɗen nam ko adi ɗum noon ko salminago ruttude en salminago nam e jinnaɗo meɗen Nam. khalifa meɗen nam ceerno Yahya Batoury Cha Toll nam ko ari noctor ko nam en keeɓi salminago makko nam ummorade almudo makko nam ha e kanko hoore makko kadi e lafdu makko nam woynoma tan ko eɗen duwonomo nam juutde balɗe e moƴƴude gurdam nam e moƴƴude battande amin kadi Allah waɗanimo ɗum kadi ma Allah waɗ ɗum amin nam no ummori to galle makko to hisini nam yo Allah hisniri monon haw arta amin kanko ceerno Yahya Ba nam no ummori to galle makko to hisi nam yo Allah reenmo toon to Nam. hisi amin yo Allah artirimo noon kadi to hisi amin nam dengal ngal dewal Allah ɗo ko rewi e Nouakchott nam e mo o rewdi Allah Nam. yo Allah jabalɓe amin dendagal mo ko o duwi Nouakchott nam e ko o downi Nouakchott nam e ko o downi Nouakchott naaɓe Nam. yo Allah jaɓ amin nam dendagal jogorɗo arde e makko Nam. ene salminamo Nam. ene duwonomo Nam. ene darda e makko moƴƴere Nam. e kuɓital haaju Nam. yo Allah fumtu amin dendagal garɗo e makko Nam. ene ñaago o duwaw Nam. ene wonde e kulhuli Nam. ene wonde e sohlaji Nam. ene wonde e goƴaji Nam. yo Allah jaɓanmo on duwaw Amin. jaɓana kadi garanɗo o kadi on duwaw amin mi jahi nabilu sohayla asiyu en calminimo en calmini galle ceerno Ndiaye Baro nam no Adibou nam en calmini ceerno Hamidou Bal nam e ɓesgu muɗum e foof nam
cekki ɗon ceerno alhaji Seydou Nour Naam. mo Patigal Naam. eɗen calminamo Naam. eɗen ñaago mo yaafo e dow Naam. e denndaangal fon foytiri Naam. denndaangal ɗum kala juulɗo ɗo wonno e aduna he Naam. e sankare ceerno meɗen ceerno Alpha Ahmad Naam. eɗen dutta ɗum duwaw Naam. eɗen meɗum kañum yo Allah windan ɗum baraji Amiin. ko alda e faltade alda e limtugol Naam. ha jofte noon e guure ɓe kala julɗo kadi Naam. eɗen duwono ɗum Naam. kala julɗo eɗen duwono ɗum e neɗo ustare Naam. ustare l'islam Naam. yo Allah wallu en walla denndaangal bandiraɓe fof no piliri Amiin. eɗen jokka e diineji meɗen mbatten hakkille e diineji moɗon he Naam. ñande en to radio fulɓe Naam. kamɓe aɗa télé fulɓe Naam. ɓe gaddi toon baajotoɗo goto wiyete ko oustage Naam. bone tawi bone oustage Diallo oustage Ousmane oustage Ly Naam. tawdiri ɗon eɓe kaala haala diine l'islam Naam. ɓe paati koye haala politique Naam. needi sukaɓe wona noon needi sukaɓe Naam. ko faati l'islam ala ko needi sukaɓe faade e politique aji Naam. sabu ko ɓuri hewde en kanko ceernajo o kala ko o jaaba e l'islam kala ko namda e l'islam Naam. o jaborto ɗum koye ɗemgal France walla ɗemgal arabiya Naam. elle wona haal pular eno haaldata Naam. o jaboto koye ɗemgal pular Naam. o jabota koye ɗemgal pular Naam. o jabota koye ɗemgal France Naam. walla e arab Naam. elle kanko Ousmane Diallo o nanta arab Naam. walla elle o nanta pular Naam. elle kadi wona pular haal pular en ɓe jewtata Naam. ala kullin ɓe gummadima hen tar e neede sukaɓe Naam. gila to dewgal Naam. gila fof ɓe tinima hen fodde bawɗe mabɓe Naam. fodde bawɗe mabɓe tan mbaɗa Naam. ene wona gonga ene wona cemti Naam. kono ɓe kaali tan koɓe mbayi Naam. ko hawri e deftere Allah ko Naam. fa marhaba Naam. ko hawri sunna Nabi sallallahu alaihi wasallam Naam. ko fa marhaban Naam. ko hawrani ɗum komin beddo ladde Naam. para dadde Naam. ko haal puɗaɗe karante ko soɗon kala onon seeren ɓe Naam. gob itte faranseji moɗon ɗi Naam. itte masalaji moɗon e battone arabe ɗi Naam. mbatteɗi haal pular ko haal pular mbaɗan toon Naam. acci ha jonto arabe o to toon ko mbawɗo kalon ɓen Naam. jewto france fof écolaji mon to kalon ɓen Naam. jonto politique aji moɗon to kalon toon Naam. amma ko inira radio fulɓe walla haal pular en Naam. loppet min Naam. jaɓani Naam. france min jaɓani Naam. arabe Naam. ɗemgal amen Naam. min juldata ngal Naam. min diwortako ngal Naam. kono min parnoro ngal emin pasningal Naam. ha yo maddini Naam. kangal min gandiri Allah Naam. kangal min gandiri anabi sallam Naam. kangal min gandiri ko moƴƴi Naam. kangal min gandiri ko boni Naam. e jabde min janggude ɗemɗe goɗɗe Naam. e tuganade anabi sallam e tuganade e deftere Allah Naam. kala ko wona kangal Naam. son gaddi min mberno ladde Naam. kanko oustage Diallo o e oustage Ly ɓe gardi Naam. hankkadi goto mabɓe fof oustage fof kala soɓe kaala Naam. e jeeton ɓeɗo so tawi tan ɓe jeddani hen ceernabo Naam. ala weletaɓe Naam. hedde to tan koore mabɓe haade goto fof ne ɓuƴono jiɗɗo riide ni Naam. hande ɓe kaali haala ceerno fof jafoɗon mawɓe Naam. kanko oustage moɗo mbiyata oustage Diallo o tarema an oustage Diallo est ce que ma Naam. o wi omo namdi oustage Ly o Ah. o yii inde he Naam. so tawi ɓinguel jibinama Naam. ko mañade inde Naam. jomumen nodda ceerno Naam. ayi o wi ceerno o so ari Naam. ko nden ɓinguel nguel addete Naam. noddine e noppi he Naam. noddine e noppi he Naam. woni o wi Naam. kanko oustage Diallo Non. o namdori oustage Ly o Naam. o fawti hen Naam. kanko oustage Diallo o Naam. e namdal makko ɗimmal Non. e oustage Ly o Naam. oustage tan ɓe mbiyata engati Naam. wadde ko Allah usti kadi oustage tan ɗum fonna ko haaldi ene mabɓe ni Naam. oustage tan oustage Naam. sabu soɓe namdiri oustage onon mbiyata Non. mbiyata ceerno nde Non. soɓe namdiri ko mbiyata ko oustage Naam. ɗum ko teddugal hakkude mabɓe kamɓe hen toon Naam. o namdi oustage o wi joni kadi ko wayno inɗe Ly kanko oustage Diallo o o Non. namdi kadi oustage mawɗo o Naam. oustage Ly o Ly o namdi on Naam. liɓe noon no keewi kono mo Ousmane Diallo haaldata o ko on mbimi Naam. mo Ousmane Diallo haaldata télé fulɓe o ko on mbimi Naam. goɗɗum haalani Naam. so mbaɗa mante Ly o walla mbaɗa haala Ly o Naam. guirami ko dow Non. ceerno Abdou Qadir en Naam. ceerno Mallami en Naam. wona ñukurña kaw Naam. halden ɓe Naam. nani Naam. kanko oustage Diallo o Naam. o wi oustage Ly o Naam. namdal makko ɗimmal Naam. kadi so tawi ɓiɗɗo jibinama Naam. beele ina reedi ɗum balɗe tati Naam. walla balɗe jeeɗiɗi yontere nde Non. beele ko balɗe jeeɗiɗi ɗe Naam. walla ko balɗe jeetere ɗe Naam. kanko oustage Ly o Ah. wasdemo fasnade ɗemgal makko Naam. e wasdemo fasnade shariatul islam Naam. e ɗem e gandal figu Naam. o fuɗɗori Naam. o wi ko ɗum ko masalatul fiqhiya Naam. ayi o jabaki Naam. elle mato figu ko jeeyaka e l'islam Naam. yoɓe dutto bandaw ɓe ƴeewa Naam. o wi ɗum ko namdal e figu Naam. o deƴƴi o jabaki Naam.
ko oustaz Diallo namdima ko beele balɗe jeeɗiɗɗe ko jeeɗiɗɗe tan walla ko ma jeexte to ara nde ɓiɗɗo inde o jaabaki ko noddinte ko e noppi cukalel ñata heen ko o jaabaki kanko oustaz li o ko sali jaabade ko e ko kanko oustaz Diallo fonno wiide ala ko ɗum ɗo namdimi ko ɗum ɗo jinmi famnede ɓalewagal makko reedo kanko oustaz Diallo o e fasigago makko e naafiga e kefrago makko sa felliti addude yimɓe aɗa yewtude e muɗumen so celi lawol l'islam walla a namdima ɗumen mbi ene mbaɗa hen mokumaka wi ala masala kam ko tel won namdi kono deƴƴude ko deƴƴuɗa ko noon ko ɗum kalanmi hannde ko mbiɗa ko ñande inde ɓe gaddata ɓinguel ngel noddinde noppi mum a fen wi wonɗe yimɓe walla ko jiiɗa bone mo jiiɗa toon wona ala l'islam adi jibinede e l'islam ko Abdallah ibn Zubayr caggal nde nelaɗo sa sallam ari Madina Munawwara ngara sallam nde de noppe woto ko ƴakkiti huno koye ko ɗum tan woni sunna so ɓinguel jibinama ñande jibinade an oustaz Diallo a fen wona ñande inde noddinte e noppi muɗum an oustaz li o kono ma jabade moye ɗum mbiyamne alah sallam golliran ni kono a deƴƴu huma binnagal ma anda jangi patakori yo jangi siiwi yo jangi seyeni yo yeehi koyti yo yeehi bele fof ko men gonga o tan haalte hal tan gonɗa ko a wi tan ko masalude figi ya anda janggade figu an ɗum han ma jabade haala mo sunno mbimo neɗɗo sa sallam ñande jibinade ñande ɓinguel jibinade ko ñande hen noppi ɗi noddinte nofri ñamru ndu saggal nde fuka o yalti ɓiɗɗo um hisi onon fuutankoɓe bandiraɓam keɗoɗe kettuɗe no moƴƴi ñande ɓinguel jibina masalaji ɗiɗi mbaɗete so heewi wona tati so ngel fukama ha laaɓi hawi cere nofru ñamuru ndu noddine hen nofru nanuru ndu tuute hen ɗum ko ñande ngel jibina ngel yaltini e ngel hisi ko gila ñande hen wona ñande inde to oustaz Diallo pinowo o wiye to sa yi waɗoɓe ɗum mbaɗani sunna mbaɗaka barke ɗum ɓaade aɗa andi wona sunna waɗaka barke ka beraɗo yeddude yeddu jomum guila ad toon yeddu jomumen so wona fasigago walla nafigago aɗa andi yeddu wi ala wonani haɗanma yeddude ko aɗa andi ala e gonga an ko mbatta ko ne ɓuuri bonde ko mbaɗata ko ñande inde ko ɗi masalaji tati jibinama on bandiraɓam fuutankoɓe haalpulaar en kala ɗo bonɗon kala ɗo gonɗon konon kalantum kala ñande ɓinguel jibina ɓaade kay wona ene waɗa e weeruji heɓotako so jibinama fukama ha gasi buddu ndu taƴama lootama ha laaɓi nofru ñamuru ndu tuute hen noddine hen nofru nanuru ndu wurne hen so tamorore so ndiyam moƴƴam so biiru zamzam so jiyaɗo Allah tuuta e huno koye nelaɗo sallam ƴakkuno ko tamoroje so adanama tiggu adanno ko tamoroje tuuti hen ƴakki lamɗine gueɗe ansariyanke o kañumne ko noon addana ɗum dañen o tuuna hunde mum ansar en mbaɗo jibinede ono ƴakki tamoroje wona lemƴindade wi kono ko ansar en koɓe jiiɗi tamoroje kanko sallam koni o wanno banda men nofru ñamuru ndu turte nofru nanuru ndu nofru nanuru ndu ndu no wurnte ñamuru ndu noddinte nanuru ndu turte wurnte kala e moɗon bawɗo ɗum huma binnagal e gandal e fofoof kala e moɗon bawɗo so ɓiimo jibinama so hôpital to jahton to walla ko nandi hen ɓaade Allah waɗi ɓinguel ngel yalti en hisi an babiraɗo a jaaɓi walla an bawɗo wonde foof noddin e nofru cukalel he caggal nde fof ko haalaɓe gurna e nanuru he so tawi wonko woodi no nelaɗo sa sallam waɗno ni ko sakkitiri wadde ko tamoroje ene goodi ka itta mbaɗa hunde ko cukalel he so wodani ndiyam moƴƴam joomum kam biiru zamzam ene woodi so wodani ƴefta ko mbawɗa sa janggo tuuta hen so tawi ko fati janggoɗa tuuɗa hen walla tuuɗa e ndiyam he famata ba ɗum woni ñande inde nde
ala ñande jibinande نعم ñande indende نعم Seydina Al Hasan نعم en hecci Seydina Al Huseyni نعم lebbi jeegom ɓe gona funeɓe نعم Seydina Al Hasan نعم en hocci en hecci Seydina Al Huseyni lebbi jeegom ɓe gona funeɓe ɓe jogata kadi gona funeɓe نعم Al Hasan nde jibinade نعم Seydina Aliyu ari نعم haali o jibinama نعم haali kadi ñande inde نعم o wi ñande inde nde kanko annabi sallallahu alih w sallam نعم wi Fatimata bintu yo fembo cukalel ngel نعم ɗum woni sunna نعم ñande inde نعم sugunu ɗum نعم PSD e hunde kanŋe walla haalis نعم sakke ñande inde nde نعم so tawi natti dañde kanŋe walla haalis walla ko nande hen نعم qima muɗum ene woodi نعم so tawi babal rokki نعم so rokkani kala ko newi نعم cakko ɗon نعم caggal nde femba نعم wona inni ha gasa fembe de نعم ala mi wiyani wattaki mi wiyani harmi ko noon annabi sallallahu alih w sallam mbiyamir aliyu kalantumi on ko gandumi ko نعم ene selli نعم e am نعم eko gandumi نعم ene ñawi نعم e mon نعم eko ganduɗon نعم eko bonnuɗon نعم ha jam alay ɗum نعم wona ha ɓinguel fembe ha wona hirse ha gayne نعم ɓinguel fembe mi wiyani moƴƴani mi wiyani ene harmi نعم kalmi ko golle annabi sallallahu alih w sallam kanko tan woni joom konngol نعم kanko tan woni joom golle نعم goɗɗum ala نعم o wi sen aliyu ya yamir Fatimata bintu rasul sallallahu alih w sallam نعم yo fembo cukalel ngel o wiyani aliyu fembu نعم o wi ko Fatimata نعم battuɗo hakkille نعم o wiyani aliyu yo fembu نعم o wi ko Fatimata yo fembu نعم o wiyani kadi aliyu yo sakko نعم o wi ko Fatimata yo sakko نعم peesa cukalel ngel نعم sa itti so tawi ko debbo on joom galle ma sene jogui ittanima hokkima fammata ba نعم sene wawi fembude wallima an hen toon نعم kono yo fembe نعم haade mo innede نعم kono inne fembe نعم ala mi yiyani haade mo koye نعم kono ala نعم wona golle annabi sa sallam نعم aɗi نعم so tawi noon fembama ha gayni wiye fembama نعم gasi نعم so yiɗi sukku ndu sakke ñande hen so yiɗi ko sakkere noon ko wa sakkere ñande hen yo sakke tan kam sakke نعم yejjide ene woodi basal ene woodi ronkere ene woodi نعم ala kullin نعم so tawi noon inna fembama ha gayni نعم dammugol adde نعم dammugol sunna نعم adde نعم so tawi sarɗi ene woodi نعم sene woodi نعم adde نعم so woodani نعم ɓa tan fembama ha gasi نعم inne dow bawɗode fof ɗo نعم so dammugol woodani نعم fa marhaba نعم aɗa yiɗi نعم ñande jibinade noon نعم ñande hen نعم hande gonɗen ɗo joni koye alhamisa نعم ko oustage Diallo نعم namdi oustage Ly نعم ɓe cali feññinde ko نعم. ɓe donki andude ko cagge mabɓe yoɓe janggu نعم yoɓe janggu sira نعم ɓe jangga tarih annabi sa sallam نعم. ɓe jangga sharia نعم ɓayna oɗo foof نعم wona yani نعم wona madda نعم wona ɓuwa نعم. wona waɗi ni watti ni wona نعم hen yoɓe janggu pular ɓe kala min pular نعم ɓe juldata pular min dowata pular kono min jiiɗi pular hamin maaya min mayda e pular نعم ñande jibinade نعم hande gonɗen koye alhamis نعم hande an oustage نعم Ousmane Diallo an نعم sa andu نعم. majjikineɗa نعم fammata ba نعم sa andu نعم sa anda نعم aɗa namdo نعم heɗo نعم keɗɗo ko laaɓi نعم ñande jibinade ƴeewi are mo gonɗo ɗo joni نعم joni ko midi namɗa mbiɗa ko midi 30 mbiɗa ko midi 30 mbiɗa ko mbete ko balɗe jeeɗiɗi نعم ha timma walla ko balɗe jeetati ha timma نعم heɗo نعم sunna annabi sa sallam نعم joni genɗon ɗo koye midi نعم wiɓe ko balɗe jeegom ñande jeeɗiɗi inne ɓe pen نعم wiɓe ko balɗe jeegom ñande jeeɗiɗi inne ɓe pen نعم balɗe jeeɗiɗi ñande jeetati ko ñande hen innete نعم balɗe jeeɗiɗi نعم. ñande jeetati ko ñande hen innete نعم ukka yawmu sabia والله نعم nala sallam mbi نعم ñande jeeɗiɗi نعم innete نعم cukalel ngel so dañi balɗe jeeɗiɗi نعم inne نعم a noon a dañi balɗe jeegom نعم a inni mbiɗa ñande jeeɗiɗi نعم majjere ma e fuyre ma e ɗawre ma e keeferagu maɗa an baɗɗo ni o نعم e majjude sunna نعم ɗum wona sunna نعم ñande jeeɗiɗi نعم ha timma نعم ñande jeetati نعم inne نعم sakharaha alayhim sab'a layalin نعم. wa thamaniya نعم نعم
jemma jeeɗiɗi نعم jaara koye balɗe jeetati نعم en mbi alhamisa hande midi نعم o jibinama نعم wona نعم yama alhamisa hande goo نعم alarba ɗiɗi نعم alhamisa goo نعم hande wona alarba ndeke hande ko alhamis نعم en mbi alhamisa goo نعم jaafa ɗum e fuujoɗe نعم alhamisa mbiɗum yara koye midi نعم on mbi ɗum goo نعم on jejjiti ñalawmaji kaadde koye fajiri نعم on jejjiti ñalawmaji Allah haaniɗo koye fajiri wona e min wi نعم wona e mutal nangue نعم koye fajiri نعم min wi ko tubakoɓe jeeyi نعم mutal nangue ko hoorɓe jeeyi نعم ko Allah jeeyi ko e ñalawmaji ɗi koye fajiri kaaddi نعم paami نعم won mbino alhamisa joni ko midi نعم joni oɗon gandi fajiri ɓenni نعم walla julete joni ko 5 heures نعم 5 heures 6 heures نعم 7 heures نعم 8 heures نعم 9 heures نعم 10 heures نعم 11 heures نعم midi نعم waktuji jeetati نعم. jalte ñalawma نعم ko nde jata yoloma gasani waktuji jeetati نعم. feccere ñalawma نعم yalti نعم joni o jibinama midi نعم en mbi enen ko alhamisa jagguɗen goo نعم en mbi aljuma ɗiɗi نعم aset tati نعم alen nayyi نعم altine joyi نعم talata jeegom نعم alarba jeeɗiɗi نعم wiɓeniɓe نعم alarba jeeɗiɗi نعم joni noon on guinniñal alarba nde نعم alhamisa arani نعم wona mbiɗon ko balɗe jeeɗiɗi نعم on guinniñal alarba نعم guinɗon ko subaka نعم tawanaki fuɗi kadi نعم hedde 8 heures نعم 9 heures نعم joni ko heddi e yontere he ko ñalawma jeeɗiɗo mbiɗon o نعم on guinni subaka نعم 8 heures نعم 9 heures نعم 10 heures نعم 11 heures نعم midi نعم wona ko ɗon gonɗen نعم on ɗon arti kono midi o نعم on guppi 1 heure نعم 2 heures نعم 3 heures نعم 4 heures نعم 5 heures نعم 6 heures wetata نعم on naƴƴo no ñalawma نعم walla ha نعم midi wonno نعم hanki نعم midi arti نعم hande woni 24 heures نعم walla نعم woni ñalawma نعم midi hande نعم alarba نعم ndo alhamis نعم midi janggo نعم aljuma نعم ñalawma timmi walla timmi o jibina ko hande midi نعم alhamis نعم ko ɓenni e ñalawma he ko نعم o ko heddi e ñalawma he ko نعم ha hande ɗo alhamis o ɓenni to ko fajiri garowo نعم fajiri janggo نعم oustad Diallo نعم balɗe jeeɗiɗi timma نعم ñande jeetati inne نعم tawi ko sunna okka yaw mustabi ayi نعم yaw mustabi ko ma timma نعم so tawi a limi a wi ko alhamisa goo نعم aljuma ɗiɗi نعم aset tati نعم alen nayyi نعم altine joyi نعم talata jeegom نعم alarba jeeɗiɗi نعم a inni نعم to woni نعم mbimi to woni wona nam نعم ha manki de a wi an a inni subaka jeeɗiɗi o ala wona noon نعم ko ma on ñalawma koye ɓenna نعم alarba o koye ɓennat نعم alhamisa o نعم yaade fajiri mum e نعم. jamma mum ari نعم inne نعم woni woni sunna نعم masallu tigi yo witana anda an ustad li witana anda نعم a jangani figu ala ko janggoɗa ko aɗa wawi نعم a reniri goɗana gotal نعم a jangi kaɓirɗe نعم a ɓaari نعم. a yi koyti نعم a yi baroɓe jakoyl نعم a yi ganki dumboji نعم. a yi yalamlam نعم fo a janggani figu نعم. janggata tan ko maddiya نعم ɗum ɗo a janggani rutu jangga نعم figu نعم oustad Diallo annene ka a suurimo نعم wona noon mbiyeɗa نعم wona noon نعم ɓaadi aɗa andi نعم. namdirɗa ko ha yimɓe gummo e majjere نعم laɓɓin haalaɓa نعم wona uqqa yawmu sabiya tan نعم en jii alhamisa tan نعم aljuma نعم aset نعم alet نعم altine talata alarba guinnen نعم ko heddi goto woni نعم walla landa ñalomaji kadi kañum de tagi ñalomaji kañum de kadi seerdi نعم min wi ko tuuba ko mbaɗi نعم murgol laange ko hoore ka waɗana نعم ñalomaji kalde koye fajiri نعم wona e murgol nangue he نعم wona e min wi he نعم
o masala min dutti ɗum e mawɗon son jaɓɓi ko ni son callima kadi ko ni koni woni sunna amma noon ko heddi ko mbiɗon waɗa innerede balɗe tati haram wona sunna waɗa ko barke on cekkat innirtake balɗe tati innirtake ñalawma goto innirtake kala nde neɗɗo weela ukka yawmu saabi so jibinama on ɓuurani ala sallam andude ñalawma ɗi e wawde yurmade wi ko ma ɓiɗɗo o daña balɗe jeeɗi tummuɗe nde inne sa inni ga ɗum waɗani sunna sa inni ga ɗum ko nelaɗo sallam wi ko a yeddi konngol muɗum ngol a waɗani sunna mi ala damugol mbaɗa innere balɗe tati walla ba a fen ka fasigi an la tagna ɗum min rahmatillahi wala tawi so min rahmatillahi wala tagna ɗum min rahmatillahi inna allah fof ina woodi an mo ala dammugol holko sekkinima wiide mbaɗimi ala dammugol aɗa andi arsugue ma ɗo Allah itata fadde balɗe jeeɗiɗi ha timmaɗe ɗen ko sunna tengtuɗo e maɗa an sunna tengtuɗo e maɗa an pada balɗe jeeɗiɗi ɗo fali force sa waɗi ko wona ɗum sunna o ala innirte balɗe tati walla ko ga yontere balɗe jeeɗiɗi ko bel perdi karmuɗo ko mbiyatan deeɗaɗo ko ɗum jafoɗe mawɓe innirte balɗe jeeɗiɗi timmani ko kar muɗo wona dagiɗo ono jeeɗi ɗum mon so jiiɗi mbaso jibinde so jiiɗi jibino mbaso innir wondaka ɗum gondami ko lawol nder islam ngol direct goto poccingol ngol ko sunna annabi sallama ko rew ɗum balɗe jeeɗiɗi jana jeetate ginnon soɗo beela soɗo metta ko ɗum woni sunna mo yiɗa so yiɗi yo waset wiide mi ala dammugol sinde ko dammugol ngol wonno sunna o woni jibinteɓe hudum baali hade muɗum fakede baali jahande ɗo en doga en gat ko waɗi joomum enede jaam mawde bonda ha mbi ko mbatta ko de ceernam mbaɗa andi ko mbatta ko a faami accutan wona dammugol ngol dammugol ngol ko mustahabu kono yiɗa jokkaki e sunna he sunna tengtuɗo o ko balɗe jeeɗiɗi ñande jeetati a faami wona dammugol ngol dammugol ngol ko mustahabu wona sunna tengtuɗo sunna tengtuɗo ko balɗe jeeɗiɗi ñande jeetati on bandiraɓe ɗum haal pulaar en min mi haalani farayse yel mi haalani arabiyel mi haalani anglais yel ay battala kalmi ko ɗemgalam mi wi on noon ɗemgal ngal mbaɗa fasnigal mi juuldatangal mi duwortako ngal kono ko Allah yamiri yo haali ko koye maggal kaldanmi koye banda men haal pulaar en a faami balɗe jeeɗiɗi ɗe ko ɗum woni sunna o sa waɗi gaɗuma fen habaruji noon garde Ibrahima jibinama nela sallam ñande Ibrahima jibinande wiye tan wi mi inni on pen Allah finni onon pen wona gonga sa anda heɗo oustaz Diallo ani oustaz sel maɗa walla so oustaz al maɗa li janggi to janggiga heɗo Ibrahima alayhi salatu nde jibinande wonko wonno e ɓernde annabi sallallahu alih w sallam kanko mariyatul qibtiyatu ndew ari nde omo arde e tato walla maso ɗiɗo ɓen ene gonde makko hoɓɓe so naati wuuro ene keewi kañumen haade men andude wuuro ko nandi en kañumen tan gondata ene jaada kanko mariyata wonɓe woni hudno e galle ɗo ummiɗo kamɓe gondi naafiguejo ɓooyi wona e nela toon adi koko ɓooyi ko adi nela naafigueɓe ne goodi zamana naafigueɓe ne goodi ɓe bonni hen ɓerde nelaɗo sa sallam ha ɓerde mum boni hakkude mariyata omo ardi o ha nelaɗo sallah sallam yamiri sirna ali yo ya waro ya mo bonnira ɓerde mo sirna ali yo ari Allah huncen ɗum yi tawi kisa hay gorko o wonani est ce que sirna ali est ce que makko o woppide kono nelaɗo sa sallam wimo ala ko ko yamirnoma ko tewal haal kono nelaɗo sa sallam wi ko Allah wino wama atakum rasulu fa khuzuhu ma nahakum anhu sallallahu alaihi wasallam yamiri on bade so waɗi goppe ƴeew nelaɗo sallam yamiri mo nunɗal makko e andude mo o ari o tawi ko nelaɗo sallam yamiri ko ene lutodiri e ɗum o rutti o mofsira makko o wi an nelaɗo sallallah hono no salirno ñande sul hutude biye momtude e nelaɗo sallam ni ayi wona o sellinoma hay gorde felani moye ɗum ɓaari ko nelaɗo sallam foodi munkiri junngo muɗum
duwane kadi ala sallam kadi ne sewna ali wa goto wawata ɗum subhanallah e imanu billahi Allah wona goɗɗo nam ndeno ari o mofti islam makko o yettine ala rasul sallam winelaɗo nam waɗi namdal nam o wi so tawi aneli goto e men ay o wiyani so aneli kam nam est ce que ndaw ko laaɓi reedu an joni so tawi aneli goto e amen nam tawi ene luutodiri eko nelɗa ko nam no waɗata o wi woppa nam ayi o wi mbiɗa wona gorko ayi mbiɗa wona gorko nam nabi sallam welti nam ɗaccimoy ɗum nam Allah waɗi kanko ɓiɗɗo debbo o jibini nam o jibini ko Ibrahima nam nabi sallam ɓerde muɗum nam seyna Ali ɓe fuɗɗima sujjude hen laɓɓinde hen nam kono en heddi nam fa rabbul izzati amma yasifuna wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin nam est ce que ne laɗo sallam nam ɓiɗɗo o yande e leydi nam e Jibril darnuɗo koyngal muɗum e suudu annabi sallam nam salmini annabi sallam ha nam o wiyatno ko assalamu aleyka nam ya rasulallah nam rabbuka yuqri'uka salam nam koni o wiyatno an annabi sallam mi salminima joomi kadi aɗa salminima nam kono wi ko assalamu aleyka ya aba ibrahim nam ko Allah inni ibrahima dow wona e defta mon daɓɓon kiita kon kon nam innete on benet cakkat assalamu aleyka ya aba ibrahima nam jibril so ari arata makko woni assalamu aleyka ya rasulallah nam rabbuka yuqri'uka salam nam kono o wi assalamu aleyka ya aba ibrahim nam wiyano ya rasulallah nam kanko ne sallam mo weltima nam o yalti e sahabaɓe nam o wi mi dañanama joni ɓiɗɗo gorko o gennirtumom ko ibrahima o wiyano inimu nam wonani son jaaɓi ko ni son cali kadi ko ni ala ko mbawɗo hen on guittata nam wona sappade wona bakkade kala men ko Allah so neɗɗo haali konngol Allah sallam tabbitogol ko wela fo wi o wi nam eko tabbite muɗum ko nam a ittata nam a wawa ittude nam on guittata nam ko ni ardina alah sallam inniri ibrahima nam weltare muɗum nde jibrilu ari habri ɗum ndeɗo weltare o yalti e sahabaɓe o wi mi jibinirama ɓiɗɗo mi dañanama ɓiɗɗo nam mbiyanmi ɗum ko ibrahima nam alayhi salatu wassalam nam wona ñande jeeɗiɗi nam saabu alassane alasuen ene kecci ibrahima on duuɓi 5 famɗi nam walla jakom nam jaako mbatton ko nam oɗo sernaɓeɓe nam balɗe jeeɗiɗe goni sunna nam wona dammugol ngol woni sunna nam wona nde neɗɗo wela fo inna nam balɗe jeeɗiɗi ñande jeetaɗe so timmi nam mbiɗa ko so tawi ala dammugol ha ñande hen timmi wallahi saɗa jogui dammugol ha ñande hen kam timmi balɗe jeeɗiɗi ɗe min ayi waktin sha'a wona min ayi yawmin sha'a kala waktu mo beɗeɗa ya inno e nder ñalawma he wona kala waktu mo beɗeɗa ya inno e nder ñalɗi yontere he wona waktu mo beɗeɗa foof ya innu e yontere he mbiɗa ko waktu mo dañɗa mo jiɗɗa foof ya innu e nder ñalawma inde he ñalawma jeetati o wona waktu wona ñalawma mo beɗeɗa foof jibinama alhamisa a dañi aljuma a set ala hawre julde hawre janese bamayo hawre janese mamayo hawre ngappati ngolol yo bal yonterde ha timma hawre julde ala hen hawre konora bris ala hen hawre min jaha janese ala hen hawre min jaha daka ala hen innoyde daka ala hen innoyde mawlude ala hen innoyde jurbol ala hen wonnoyde jafane ala hen jeeɗiɗi ha timma kala ko wona ɗum wona sunna caggirɗo soɗo caggito ko jiɗɗon namde mbaɗeɗi ceerno ɓe keewi wiide so tawi jibinama hannde alkamisa janngo ko aljuma hawre julde korka walla taske ɓe mbiya yo joomum yo innu ɓiɗɗo o mbaɗa nano ko mbimami ko par ce que anami refta ɓe wonon kay on nani mi wiima ñalawma jibinaɗo o ha on ñalawma arta o ñalawma kala ko balɗe jeeɗiɗi ɗe ko ɗum woni sunna ñande jeetati inne kala ko neɗɗo inni ɗo e balɗe jeetati ɗe timmude ko haram waɗa ko barki wona sunna mi astahfirullah wona haram kanko wona sunna mbimami noon hawre nena maayi yo hawre min jaha jorbuyal yo emin jaha daka yo emin jaha mawludu emin jaha jogol yo ɗum salato faade wattake ɗo emin jaha to emin jaga yo sama fo ɗum hawre janggo ko julde yo hawre ko ɗum ɗo foof ala hen anani mi jibini hande hawre julde janggo hawre julde ko inde foof hayso ñalawma o hande ko alhamisa walla jibinama aljuma janggo ñande hen woni julde taske
dammugol ma taske ko bangi dammugol ma inda ko bangi ala rendindi ala ittini sunna ala ittini voilà demerde ala sunna timmat tan gasi sunna bangi dammugol inde sunna bangi dammugol tas kanji fof non poti qima taw ella ala a yiba ala hay soɓe funeɓe dammugol goto ngol rendintaki baade bawɗen godi dokkene mboni so tawi dammugol goto dañɗa innir goto keddiɗo waɗi duwaw wallahi ɗum wonno masala eyyi kono so nani namdal gongol woodi sa dañi funeɓe ɗiɗo joni joɗiɗa dammugol goto sa inniri goto après que ma ɗum min kam wima so tawi ko dammugol gotol joguiɗa a indirat goto gadiɗo jibinede o keddiɗo o waɗane duwaw caggal ɗum noon mbaɗa kadi ala min kaw ɗon mbawmi hebde ɗon tan a inniri oya gadiɗo jibineɗo o mbimami keddiɗo o mbaɗa duwaw mi anda noon duwaw an mo mbiɗa o sikkata sa heɓoy dammugol kadi guinnata ala koy ɗum afa ken ala ɓiɗɗo koye yontere he tan ɗon haaɗi keɗoɗon moƴƴi ko haali ko ene wawi wonde neɗɗo wawi jibinirede wimi aɗa dammugol ha daña lewru walla goɗɗum ko hane haram waɗa ko barke toon kam ko waɗa ko barke tan waɗa ko barke ɓiɗɗo innetake caggal yontere nde nelaɗo sallam wi nde ɓaade kay ko o julɗo o jibina ko e l'islam o innetake mbimi caggal ñande o dañi yontere nde ɗum wona inde jogoɗaɗo wonde inde haala kara ɓiɗɗo innetake caggal yontere nde nelaɗo sallam mbi uqqa yawmu sabi ñalawmaji timmi amma noon so tawi guinaɗo lakara walla ummiraɗo neere ari ene gati waare muɗum ene wiye bilali walla malal walla ɓeydari ɗum inde muɗum wincite walla wiye gossi walla wiye tamarowel wincite l'islam fo marhaba kono amma ɓiɗɗo jibinaɗo l'islam ha dañi balɗe jeetati inna selli inna ka caggal ɗum harmi ɗaɓorako jokke koni watte soɗo jiɗɗo namdade hunde walla goɗɗum luɗatan joni ngari ha ɗo mbeɗen mbarkinoroɗo hen e jimɗi meɗen Cheikh Namawullah mbartano toon kadi ko neldude kadi ceerno Yahya Ba kadi hande kadi e ɓeydandemo duwaw kanko ceerno meɗen ceerno Yahya Ba. The Bluetooth device is connected successfully. hande duwa kadi mum nde woni no ceerno Yahya Ba to risatu oɗo matu nabi sallllahu alayhi wa sallam e wasiya mo Cheikh Namawullah waɗi almuɓe muɗum e wasiyare julɓe muñal dendagal ko heeɓiɓe kamɓe julɓe e muñal muñ joni noon keɗɗo jim jokku bandiraɓe caggal nde keɗɗon yimre oɗo e jaaɗallah e almuɓe Cheikh Ahmadou Hamahullah alhamdulillahi rabbil alamin Allah hokkiti janen kagal gueɗal Allah hokkiti janen kagal ɓuural
ɗi jimɗe de wona meranteji ɗi jimɗe de wona yengo ɗi jimɗe de wona balle puyɗeji yimɓe nde ene wasi o neɗɗo e muñal e hoddiro ko jogori heɓoy ɗum e ñagade Allah ko jogori heɓ ɗum eko heɓoy eko jogori heɓdema an julɗo kala nde ari e maɗa ya muñ ɗum de ko wasi won muñ onon julɓe omo waggino onon julɓe nde muñoton kala ko heeɓi no hoddiro Allah muñe kadi gandon kadi kala nde hoddiro are moɗon jabre Allah ɗum de woni wasiya ɗum won ɗiɗo jimɗi en beltiniri hen ɗo henne dendagal jimɗi foof Ibrahima Soto gawi nane e tijjani en koɓe ha jefte Bouya Haydara e dendagal amo canama wulla an ceerno Yaya Ba ko ɗiɗo jimɗi mbawi jaɓɓoradema ko ɗiɗo jimɓe kadi mbari waynoradema ahlu sunnate wonɓe Guinée Bissau on calminama mi duwanima on ene wayno waktu o yoni en jiiɗa kadi yewtere nde uste taw ha fo yaltaka eywa joom machine ngaji o kañum wi yewtere nde yoɗi min ɗaltonno Issa Yunus donc waɗano tawaɓe en calmini noon ceerno Demba Ba gonɗo Kirma Sar joom dol salminago maɗa e almudo maɗa Sharif Abba yettini kam ɗi Sharif Abdoul Qadir min ɗo joddi emin duwanima noon balɗe moƴƴe balɗe judde e battede moƴƴe kadi e du'al ngal kadi no yaari yesso yo Allah nawru du'al ngal yesso kala ko yalti e maggal yo Allah wat hen barke kala ko yalti e du'al ma yo Allah wat hen barke kala ko yalti e du'al ma yo Allah waɗi mum barke kala ko yalti e du'al ma kala kadi mo Allah nani ɗon kadi yo Allah hokku ɗum rende Qur'an karim yo Allah hokku ɗum rende Qur'an karim kala naɗo ɗum e du'al ma hemo jangguinɗa yo Allah hokku ɗum rende Qur'an karim hokka ɗum kadi rentade Qur'an karim rende Qur'an e rentade Qur'an wona gotum rende Qur'an e rentade Qur'an karim wona gotum rentade Qur'an karim wona yatan ene haala tolno butta ya ayji nanduɗo wawa seedude anda ayji piiɗo jamma anda ayji piiɗo ñalawma anda jippiɗo e ɗengal anda tan wiyani firata hoore mum ala yo Allah dandu en on ɗo musiba wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh caggal nde kettiɗen ceerno men jinnaɗo men ceerno men Ahmad Tidiane Alpha Mama Siley ɗo e galle men ceerno men Sama Sa taw tawtora yewtere nde jaydiyanko moon no mbirumon ni lengo Thiam Issa Yusuf Ndongo e ceerno Mahmoudou Diallo e ɓi ceerno men Sharif Abdoul Khadir Haydara ɗo e ko heewi kodda makko biyeteɗo Abba jangganowo to Sénégal nokku men Kër Massar ceerno Ba e ceerno Ousmane Kane toon to Fondu en calmi dendagal jinnaɓe e sirifaɓe e seremɓe e almuɓe e dendagal hettiyankoɓe dente men WhatsApp eɗen mbiya haga assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh